eda be fulbe ebi mi moy den layti mendi e ko ne le ko den layti mendi e sabu ko ngeru la mota ko be andan ko hoko tabital pulago yahata e kala ko neddo woni yo woniri Allah te ganden fof no waawo ha heede barke ala ba beni ko sutini accini adi hala ala ko tongi gere sibantondira man ndare Fulbe TV ko télévision mo anduda kala ko anduda pularno e mum haray mo ton wade subscribe joni beni ko sutini accini adi hala ala ko tongi gere sibantondira man ndare Fulbe TV ko télévision mo anduda kala ko anduda pularno e mum haray mo ton wade subscribe joni Fulbe TV no weli ha mandikol ni adon ale parindiro ke mandikol ni pulon bodaje mandikol lermo wonde hunde won Fulbe Fuuta men arta hollirde ɗo ndi aadi Fulbe Fuuta nde men arta hollirde ɗo joni ko jombajo o men addi ɗo hakkude baraɗo o jombajo addaɗo ɗo men addidimo e lacciri ko samɓe gorko makko eyyi ko ɗum addi men ɗo e fi jokkere en ɗam Diallo Kounda Allah nawru jokkere en ɗande yeeso weltare contant tan addi men ɗo
en addi juɓe amen ɓe ami amde moƴƴire amde ko aadi Fouta ɓe ami Alpha de Daro wi ar yayen Fouta a yii ɓe dori ɓe yari ɓe hayli laabi tati ɓe waɗi yaadu Fouta ɗum ɓe arti joni ɓe waɗi jombajo ɓeɗe addi laccire kosam ni ɗo hakkude ɗo aadi kulla Fouta ko laccire kosam ko ɗum woni ko min jiɓe keta woni mawɗo dental heɓe ka Fulɓe Fouta ɗum min arta hollirde ɗo aadi ndi hino jombajo oɗo jombajo debbo e jombajo gorko jombajo debbo men haddimo wudere ɓalere jombajo gorko men muurimo wudere danere jombajo debbo watta wuttel boɗeyel joni meɗen ara fettugol laccire kosam ndi saabu programme o no heewi watte hen eyyi ɗum ko yafodiral a jarama Olha. Mawɗo debbo ono ara o ɓutugol laccire kosam ndi on mbiti laccire kosam ndi feccu laccire kosam ndi hakkudere dosa ala waɗi jungo mango koye hakkude ka fu wona waɗi jungo mango ɓay e yejjiti addude dosa o waɗa laccire kosam ndi laccire kosam mi waɗi kulle jombajo laccire kosam heddi ko ko waɗi mi waɗi ɗum kulle hoɓɓe ɓe ko hawri wona e jaɓɓorɗuji ɗum waɗi min waɗi ndi laccire kosam wonani ɗo waɗede de hoɓɓe aroɓe ɓene kadi ko teddugal maɓɓe e laccire kosam ndi joni accirni debbo ko heddi ko ko hoɓɓe ɓe wona ɗum waɗanede hoɓɓe arɓe ɓe yaw seeɗa gollal ngal yo ngal yaw seeɗa waɗu ko lacce sukar o jonna naɓa teddugal ngal jonna hoɓɓe arɓe ɓe eyyi immorɓe Fouta Diallo ɓe salmina Ganda Kassé ɓe salmina Dawda Diallo ɗo wino mami ya waɗu ko sukar on seeɗa joni addani komin minute ukku ko sanɗa an kadi faamu seeɗa kenen ta junjayno sukar on dow rek on tuma waɗa mennina joni junjir ko sanɗa ta heddi ko joni nawana e hoɓɓe ɓe ala waɗu ɗo rek seeɗa taw heddi ko jonnitaɓe teddugal ngal eyyi waɗ ɗon heddi ko jonnitaɓe teddugal ngal haalnama ha para no waɗirta atta sonon kala kala duwara joni simono ko eyyi waɗ this one, you gotta eat now. I want to go this one. O wasike joni laccire kosam ndi heddini ndi ko teddugal hoɓɓe ɓe nene bungule bungijo nene bungule bungijo bungule nene bungule bungijo nene bungule bungijo bungu falo lejo bungu lejo falo bungule haja bungule bungijo bungu lejo falo Okay, be jude. Jalakunda family. Do fo on ido be fo ko Jalakunda family ko be galle goto ko be suudu wotul. Do iwayno ko biddo e minya tan ko do. Biddo tan e koto e minya. Iwayno ko luwondo e biddo. Suudu wotul do ni do. Camera ji di bangi on ha pari on baba rutade amombe keddo do hakule do. Kono minen para amombe kama bipulo ara bakko baba ara kawto be hakule do. Minen para amombe kama Bakul Baba yaltina di Jalakunda ronde ya e wonno Bakul Baba ko jalejo e hawa bismillah gakul hawa anga pulega Bakul Baba o tarak mana Jalakunda wonta wayi tande abo o tarak kala no fila ya na Allah he ande de o do ko Jalakunda jino mo nedo non ko jino ko ay goto waɗu jabtude kete o tarak kete mo kettido ɗon
wolde aduna juuɗoyta ha Diallo Kounda yejinama sabu a waɗa liɓe ko yeɗittaki a waɗa liɓe ko moƴƴata o bakkol baba dariɗo ɗo ko kanko rowanne waɗani Diallo Kounda o tala koñan hay yanka o ñandanaki o tala ko ɗo goɗa lojjuɗo en o ñan hay yanka Sare o oñan danaki yani onon okkinoɓe wonjon kewno netto ha ɓurtitade ɗi goɗo goɗo okkinan ƴettunen goɗo goɗo kala kokkinoyo yaltu kala kokkinoyo yaltu Bakson Baba Bifulo hande ɗo yombata hande ɗo yombata ɗo wani yombude hande ɗo yombata Bifulo on jarama on kolliri hunde wodere Bakson Baba Sare Gaynaaɓe jeɗittama wona liɓe ko ganduɗa ko neɗɗo yeɗitta on calminama on jettama Sare Gaynaaɓe Diallo Kounda family hande ɗon ganden ko président Baro en jooɗi ɗo Alhaji Saliou Balo Alhaji Sefu Balo ɓeɗo ɗiɗo ɓe ɗi wayno ko kamɓe président Baro ñamdata dula goto ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa si ɓen jottima ɗo hande wonani en weltare moranade bisimilla joni ala ko batten tan si wona kolliren cosal mon mo ganduɗa no bisimilla mon Samba Eladio Mbalo a salminama sabu kanko yettini ɗo Fulbe Afrique e walla Fulbe TV Samba Eladio Mbalo a salminama ɗo mbawɗa won kala sabu a holli min wondenoma Fulbe fof ko gotum Samba Eladio Mbalo a jarama oɗo koyo Kalilu oko Kalilu oɗo ko gollowo jiyare ɗo Sare Ngai ɗo Mr. Kalilu, you are highly welcome. Ɗum ko holliri wonde makko koddigal ngal weli si koddigal welani han a waɗi hunde han hay goto tawɗotake joni noon ala ko mbatten tan si wona bisimilla moɗon Diallo Kounda cosan moɗon o mo kebluɗono on ko aada e cosan Fulɓe jomba maɓɓe won ɗo bisimilla mambo en arta ɗo micro ɗo Meme favore de. Tunto ko yaada e Fulɓe tawa ina jomba jo tudoya yottima Dereji o ngar. Yaya ɗo wonna ko laatuɗiya aadaji cosaan gokkanoɗal yaya ko gokkanoɗa ko Addu adem diri hala walla. Zomdade yiman min na. addu ga sona addu DJ Dumbalang sari mayade dumbalang dumbalang saladi wawa dumbalang bima yede yede kordo dumbalang kordo ko jawdi dumbalang sali mayade dumbalang saladi wawa bima yede dumbalang yene kordo dumbalang kordo ko jawdi dumbalang sali mayade dumbalang saladi wawa dumbalang bima yene dumbalang yone kordo dumbalang kordo ko jawdi Salima yade joni kollire hombo hollirta somdade hollirta min mbaɗi kosam min mbaɗi laawe ko ɗum woni sosan Fulɓe eyyi si jombajo immima tintingol waɗanteno ko cuuɗe ha arta waɗe nebbam nayyi yo yeyye musidɗo mum fof bo defa cuuɗe mbo waɗa nebbam nayyi si arti kadi ko ɗum waɗante ha dewgal saka cuuɗe jombajo waɗete laabi nayyi to rewɓe e to worɓe on tuma jombajo o dambo defane yaha lootoya yaha ngal folo ko ɗum woni aada amen jombajo o nani min cuutti min jimi min jeeti min poɓɓi dumalam on jarama mi weltima mi salmini Diallo Kounda e hoɓɓe mum
yo Allah nagum yeeso Allah wajjam mi salmini dental pulagu ngal fof Diallo Kounda family enen mawɓe fulɓe heddiɓe e nder Diallo Koundaɓe neɗɗo he men fof ina foti jogade ko funtini e nder Diallo Kounda tawa ɓiɓɓeje meɗen jiya ɗum ɓe tesko ɗum ɓe mando ɗum tawa ɗum ɗon majjirtaɓe enen fulɓe eɗen mbaɗano toñƴe hoto nagge nge muynin si ɗon yawti si ɗon tuma si neɗɗo resino debbo o naɓeteno duumal o wona toon ha suuna ɓenda suuna dugge kanko gorko o hewlo o hawa ɓoggi o waɗa o yaha o toro fi ndemtu esiragal on ndemtu esiragal ko waɗanteno silafande ko ɗum woni ko gaddumi ɗo ay ɗum ɗo woni ko ɓoggi ko ɗiɗo goni ɓoggi esiraɓe ɗin noon ko kawetenoɗi mbaɗe ɓoko ɓokki keble ha moƴƴa kala bawɗo ñañde ɓoggol ñañangol on jiiɗiɗo ɓoggi ko ɗi gonanno ɓoggi esiraɓe on tuma ɓoggol fo waɗi kine ɗiɗi ko ɗi gonno ɓoggi men folo ɓeɗo faweteno he jenggo masara ko ɗum faweteno e ɓoggi he jomum yaha remoya on tuma nde sattane nde jemmajo mum hotata on tuma noon ɗiɗo masaraji ciifetanoke tawno ɗi gondi e ciifi muɗum sa yi mi addi ɗi ciifaɗi ɗi mi ala addi ciifaka kono miɗo fono addude ɗi ciifaka ɗi ko ɗum jinnomi hollirde e Diallo Kounda famille enen mawɓe heddiɓe nder Diallo Koundaɓe ha heeba Kounda subaka hay goto kala neɗɗo ko andi ko mawɓe tinduno ɗum yo hollir si tawino hande wambaɓe Fouta ɗo miɗo jogino komi ha lamnude wambaɓe Fouta saabu siɓe kaali ilo ɗi yala ɗi manggal sadige sande kala pullo moɓe memi ko ɗo ɓe memata ɗum joni noon miɗo humpa ilo si tawi ko jallo siko ba Kounda najo siko soor Kounda najo si tawino hande wambaɓe ɗo mi lamnodata mi heɓuɗum on jarama Diallo Kounda onon sukaɓe foof on beltanama on ɗo anama on beltanama on ɗo anama yo Allah ɓoynu ɗum ɗo he meɗen kala molen Diallo Kounda jooɗiɗo hay koɗo kala garɗo ɗo il faut yettama du'anama miɗen ñaago Allah tagɗo en subhanahu wa taala o yo Allah ko en balɗe juuɗe e battane moƴƴe ɓeɗo sukaɓe waɗɓe ɗum yo Allah ɓeydu barkeji mumen yo Allah ɓeydu barkeji mumen gonɗo hen ladde e cuuɗi e kombo e Sare Ngai foof ceɗɗo e pullo debbo e gorko fof miɗo duwano min goye Diallo Sare Ngai komin woni Baba Demba Diallo on jarama mulle ba mbiyetemi komin misira jeeyaɓe jinmi tan haalande sukaɓe ɓe ko yoɓe tinno min koto fannu gaynaka jaranmi tonguirɗi guertoɗe sa sulni ɗum a yarni jawdi ma kala gujjuɗoɗi hume mbatton e hakkille sa waɗi mboldi a taƴiɗi ɗo hakkude ɗo a yorniɗa a unide a yarni jawdi ma kala men ɓeɗi mboldi gata ɗum si ɗum ɓenni si suudu sumi keɓa kunce ɗe jaaha to mbali ɗeppe alimseɗe piila hen jerna jawdi ma kala gujjuɗoɗi ma yat komin mulle bawi noon fiskotako si ɗum ɓenni piccirgol picciragol ha i gasi mbabba cuum ɗi mbabba ɗi taƴaɗi mbaɗa to nder toon dubba e jofne ma kala gujjuɗoɗi ɗon tawata ɗum wonta yaade ha maaya sa waɗi e bitig ma so wujji o yaaka sa waɗi e jofne ma o yaaka komin mulle bawi on noon on jarama on jettama mi yetti famille Diallo noon jarama bapulla assalamu aleykum mi salmini mi yetti mi juuri onon fof machallah ko tawmiɗo Sare amen ɗo ko mi weltima no feewi mi weltima tigui tigui saabu mi yiiɗo ñaragal ngal gandanta neɗɗo fayda wayri ngal yiide an ko giɗa mbiɗo wawi wiide e laɗa mi yiiɗo ndaɓeji mi yiiɗo dambiji mi yiiɗo lamureje mi yiiɗo reɗɗaji mi yiiɗo kange machallah ko ɗum ɗo wiyete ñaragal fulɓe tigui te mi yettani famille amen o tan saabu min simi wiiɗo Diallo Kounda naaɓe ɓe tanan ɓay neɗɗo ko ɗo iwi ko ɗo jibina ko ɗo bamum iwi ɗon gay ko Sare amen
kono cosanji goɗɗi garɓe noti min he dow ɗum machallah mi weltanima on no feewi e kala neɗɗo ɗo iwi ha yettiɗo en temi siftinira yimɓe ɓe tan konko kalannomi daña dagandi Manda TV machallah a weltanama no feewi a ari ɗo nder saare amen a iwi kolondi a ari mi tawtima kadi ɗo nder saare amen a jiiɗi e famille amen kala garɗo ɗo en neɗɗo tedduɗo e mbo jiwɗo ɗo ɗo woɗɗi saabu kala nde koɗo ari e ma tar woni tedduɗo no wawi fodde kala woni cukalel woni mawɗo kala noon ko kalmiɗo ko gandan ɗon hanani komi tagaɗo mi timmani gandon wona fandare am e machallah Bakson bi baba kame hawa fof Bakson miɗo nana ko gollata e nder nde saare ɗo en machallah ko jardema tan yettudema onon fof kala ko kalmiɗo gandon mi juumat saabu miɗo welti ha mi anda ko kalanmi minen jaliɓe ɓe ko ni wallata min saabu ɗum ko jiyanmi ɗo ko hokkata kam son keso ɗi ñarugal jeeɗi ko jiyanmi ɗo ko fof o cosan ɗo fof machallah on beltanama no feewi mawɓe ɓe woni sukaɓe woni rewɓe fof machallah on beltanama min kay mi ala komi haali sina miɗo wiya machallah on beltanama no feewi koni cosan meɗen koni ala ko ɓuri par ce que ko mbiyeten enen pinɗo ko hono big flow no ɓornori ɗo waɗa pantalon waɗa ɗum ɗo pinal wona ɗum ko majjere ko kalanmi ko woni pinal koko pinɗa tawruɗa nene ma e baba ma ko ɗum woni pinal sa ɓornima caya a waɗi ndaɓeji ta ko debbo a waɗi kanŋe a waɗi hen hunde kala ko ɗum woni pinal mais enen han mbiyeten pinal ko jangguɗo ha yeehi université walla ɓornotoɗo no big flow ɓornorta ni yuppa tuba ma ɗum wona pinal ko majjere machallah on beltanama no feewi nani dimo nanirtake halay bimi yeddimo sale wontude sellu ganda acca on beltanama no feewi ɓe Sénégal immiɓe ha paale toon to gandiranda Adama Barrow jooɗi koni wayno hande ɗe joɗodi Adama Barrow par ce que en jii yeeso ɓe gandiranda gollidoɓe Adama Barrow to bisimilla moon e saare amen nde masalah Diallo Koundanajo e goto mi salmintaɗo hande par ce que ɗo calminnomi on ɗo yawti hande ko hoɓɓe men ɓe mbiten bisimilla ɗo e Diallo Kounda nden on kala Diallo Koundanajo mbiye hoɓɓe ɓe bisimilla Bakson Baba weltanima hoɓɓe ɓe en calmini Europe Afrique Asie en calmini yimɓe tedduɓe wonɓe yeeso men ɗo caméra manji ɗi ko wayno photo manji ɗi fof beltanama DJ o to DJ Q from Sintiolaji e kanko wondude Amadou Rasta en mi salmini Sikou Djeba Sare Demba Toro ko wayno Korka Sow Mana Boto mi salmini e Maliki Djeba mi salmini Jarime International mo gandiranda koye Diallo Kounda famille Jeya ɗum woni Big Fulo a weltanama machallah oɗo woni Big Flow e miɗo yiɗi ɗum to ɓerdam ɗo ɗum komin haali ɗum e nder média fof kadi mi hultata e machallah ko gorko jarɗo yidde par ce que komo watta ko mbo wawi ɗum e min mi arami darade ɗo mi yennude neɗɗo ko garmi jaraɗo ɗo mantude e Big Flow machallah e jaran ko jimmi Diallo Kounda mbaɗene ɓiɗɗo moon o kelle Big Flow ɓiɗɗo moon o darji ɓiɗɗo moon o huɓɓi ɓiɗɗo moon o wawi nono Diallo Kounda parnen Diallo Kounda ko jimmi parlo ɗon par ce que ɓiɗɗo moon o darji mbo huɓɓi mbo woni hunde kawɗo jaltuɗa mbiɗa ka Diallo Koundanajo waɗa farni mbaɗe kelle wallahi oɗo wallahi ɓiɗɗo moon o darji wallahi ɓiɗɗo moon o huɓɓi ɓiɗɗo moon o huɓɓi on puɓɓi ɓiɗɗo moon o darji on darji mbaɗe kelle Diallo Kounda
jeba giram Allah ilma botoni ma atama zuke watu sigu jeba giram Allah ilma DJ no time yen DJ Walim sigu jeba e volumen Sare demba toro ke irabe Sare demba Sare demba ko imbe wallahi sigu jeba yamana TV yamana TV ina wana fasa kwa neberde barka bando ayya ana sigu bella ne sigu korka ina wana hala isalif malo kawana fasa kwa asigu jeba barka mana foto asigu barka mana foto wallahi ona ma hebda ko nyita sigu ko ino ko hebiru wallahi kabila mutari shaudi aja woru kabila mutari shaudi kabingalla mugel kabingalla mu hako kama ya boto aja woru saidu semester tamore saidu semester maliki jeba Sare gubunaɓe fulɓe dilli ɓe dilliri galle eɗaɓe fulɓe e mbimi moyɗen leyti men ndi e koneli koɗen leyti men ndi e saabu ko ngeeru lamoɗa ɓe andanno ko hokko tabital pulago yahata e kala ko neɗɗo woni yo wonire Allah te ganden fof no wawo ha heede barke ala ba